الخوف لا يخفى عليهم السرائر سبحانه وتعالى عند أودو آية الدود يعني ndo haalani men dendagal yedd ani den be kontori walla be kasadi walla be gañi ko ayaji Allah de be kontori dum ko kontorgol mangol yani dendagal tagoje de mbatte hakkillaji ka ayaji de jokkondirte ndo haalani men yedduɓe yawmal qiyamati ɓe e ummital ɓe jeddugol yani wonande mawnugol kattande makko e neɗɗo ono yahirta belaɗe mum tawi kadi raɓɓadinaki o ari ɗo ma haalana men e innama yusabiru ala taallumi ayatillahi wa hifziha wa talaqquniha wa nadri fiha wa ardiha ala man yumtira raja qabula iya subhanahu wa taala o addi deftere nde ne ara yeeso men joni qur'an en ara yeeso men no o yamari on janguɗo ayeje Allah ɗe e on kuñiɗo ayeje ɗe e on baɗɗe talaqqun jaranaɗe haade laaɓ ƴeewi ko woni hen waɗiɗe arde ƴewtiɗe tigui ƴeewi yeeso keeci ina jorta ɗen ɗo ayeje ma ɓi adama baaɗa o ni walla ciforɗo ni yani ne jogori jabde ɗum tagi Allah wimen e deftere teddude he onon jangoɓe qur'an Allah jangani nelaɗo hono foti jangirde yani no poɗɗa jangirde joni eɗen janga hono poɗɗen jangirde haa ko jangaten ko wawa men nafde o wi ko ni poɗɗa wadde id kana yusadiquhu fi qira'ati wan noon so jibril haalintani tan nelaɗo reftat hen Allah wi ɗum ala Allah yamiri ɗum yo het so jibril ari tan yo het jibril ina janga hono no kaldata min yoɗon ketti ɗo holli janɗele men yawtuɓe ɓe walla jangoɓe ɓeɗe wonano jangirten ni ɓe mbaɗi erreur saabu joni min mbeɗa janga haɗa wiya naam hen sa mi wiya ɗo no harmi mbiyami naam mbiyami ɗum wima ɗo no dagui mbiya naam mi wiya ɗo baɗɗo ko boni yo Allah huɗɗum mbiya naam neɗɗo o koko boni waɗata biyo naam koko boni waɗata waɗi noon naam ko jabta mi wiya lanatullahi alal kafirina mbiyani naam yo Allah bonni bandiji mbiya naam an aɗa noto tan ka anda a deƴƴat yani siko tawi jangoɓe men ɓe enen jangoɓe en jaɓɓi faam qur'an ina holla men no jangirten Allah wi so nelaɗo no janganno jibril ne janganno nelaɗo wakkanta gadade ɗum nelaɗo Allah wi mba ala o wi ko min waɗi garanti amma huñe deftere nde min waɗanma garanti amma newnane deftere nde e yeeso no jiɗirɗani ko min kadi jaɓantuma kadi so Allah jaɓinma mi fiññinane mi firanma ha laaɓa ndeke noon Allah wimo ni kede subhanahu wa taala wimo ya muhammad la tuharrik bihi lisanak woto ɗemgal magal dillu pour reftude ɗo jibril wi ko woto ɗemgal magal wanno woto yo hen hetto jibril la tuharrik bi lisanaka li tajala bi ha dattaɗa jibril li tajala bi ha jawnaɗa ketta jibril yeeso so jibril wi qala wiya qala jibril wi famad wiya mamad ayi o wi ɗum la tuharrik bi lisanaka wat ɗemgal magal reftu hen li tajala bi pour yawnade wawde Allah wi inna alayna Allah de o wi ko an waɗɗi jam a wurendinandema qur'ana kuñaɗa ɗum wo ko rewi hen wo qur'anahu e laɓɓinde ɗum e serdude ɗum qur'anahu ko serdude ɗum tafamuno serdude ɗum yani ko tafsiruhu yani tufassiruha ma fi min alhalali walharami wa bayani ma ashkala min ma'ani ko woni hen haram e halal ko woni hen iskal ko wa alayya qira'atuhu yani ana alladhi ufarriquhu min sernantuma ɗum haɗum laaɓa haɗum leera haɗum ganuma tal ko min jangantuma ko min wallatma kuñaɗa ko min firantuma la tuharrik bihi lisanak
da ko jibril wadata ko inna alayna jama'ahu ko minen dendinta dum wa qur'anahu ko minen ceerdata dum dum tagi qur'ana ya muhammad kama qala ibn jubair an ibn abbas kana an-nabiy yu'aliju min at-tanzil shiddatan bi ta'rif shafatay ko reftanno ko en tampinan non fa qala li ibn abbas ana uharrikuhuma kama kana rasulullah yuharrikuhuma fa harraka shafatay wa madni alladhi la tuharrik bi lisanak wa demgal mangal bil de alla jopi may goddo nokku goddo wimo fa idha satawi qara'nahu sika tawi min ceernde nima dum fattabi rew qur'anahu no min ceerdiriri ni yani masalan en facciro qur'an mbatti dakillaji sika tawi hana fira qur'an a renato no feewi soɓe ƴeewa qur'ana allah jaɓani yo jibril firɗu o jaɓani o wi ko la tuharrik bi lisana inna litajala bi aɗa yawno enen no mbatten na qala nam qala nam qala nam qala tan neɗɗo no doga la tataajjal bil qur'an ya muhammad fees inna alayna jama minen dendinta kuñaɗa wona hoore wa qur'ana minen peeldata ɗum min ceerle ɗum honono gaddanaɗo nagge rendude ina woni buuse walla gaddanaɗo maara gonɗo saat yani no waɗirta par libara kilo e kilo ɗiɗi kiɓɓe no serdirta ni ko ni min jogori waɗandema qur'an siko min mbaɗanima ni qur'ana ha gati ya muhammad fa ida qara'nahu fa ida tala alayka fa'mal bima fihi min shara'in wa ahkam fa ida tala alayka al malak fastami' lahu summa iqra'u kama aqra'aka no jangidiri ni jangidir noon ndewano sariyaji ɗi mbiri ni fattabir ndewa qur'anahu ndewano jangidiriri ni ndewano serdiri ɗum ni ndewano moƴƴidiri ni summa refti inna alayna bayana ko alen waɗɗi minen bada dhalika hirsu wa tilawatu nunabbihu laka wa nulhimaka ma'nahu ala ma aradna wañ noon qur'ana ko ilham muhammadu salawatullahi wa salam kana jibril yuallimuhu nassa wa kana tafsira ala rabbih subhanahu wa ta'ala siko aya ari jibril waɗini ɗum bayan gasni woppat heddo hanti noon tadabbur waɗi ɗum tagi allah wi noon yani alquran yani ko litadabburu ayati la budda mbatta haqqil wona tan yiide tafsir maradi wi ni tafsir qurtubi wi ni tafsir ibnu kasir la budda anta bi nafsik ƴeewa yonto o ƴeewa zaman o hono no qur'ana tawdete li kulli zamanin wa makan ƴeewa no qur'an o yarata yontama pila ɗum nawda ɗum haqqillaji mbawa ɗum ƴettude kono noon e min kayne tawmi jalalayni no waɗi ni walla saawi tan saawi ndenne de no waɗi toon onon on gona juum saawi no windi ɗum wiyeto wiyoɓe koye mumen ɓe ko salafi no gona juum saawi no windi ɗum wi wahabiyanko ko heeseren no dewi siko tawi noon a wi ɗon namno tawi hande ko ɗum gonnoɗa to e ka kefer tawi de bandiyagal ɗiɗo bandiyagal noon la budda mbatta haqqille neɗɗo de firata deftere muuɗe yidde muna hen haaju muna hen sohla muna hen sino hulina hen sino weltina hen sino ɗamanina hen sino yiɗina hen ɗum ɗo fof ina yiddeji mum ɗum noon de firata qur'ana nde ko noon waɗata rento ɗon ɗum tagi allah wi la tuharrik bi lisanaka li tajala bi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi qur'ana no min mbiri ni wiru noon wona ɓeɗo mbini woto wino ɓe mbini wino mbimi ni nan wona no jibril wini wino mbimi ni wan noon ko qur'ana wona qur'ana jibril on paami ɗo de subhanahu wa ta'ala wi kalla ko woni laysa al-amru kama taquluna ayyuha al-mushrikun wonde on ummittaake caggal de mayɗo on joɓetaake golleji mum walakin alladhi da'akum ila qila dhalika muhabbatukum lid-dunya al-ajila ka tagi mon wiide noon bal ko woni tuhibbuna al-ajila ɓe mbi ko ɓe jiɗi ko yaaya ko woni aduna wa tadharuna al-akhirah woppi ñalawma ɓe goppi tadharuna ko ɓe ɗacci al-akhirah ñalawma batte ndiɗo ñalawmaji aduna caggal ɗum allah no haalana men siko ñalawma yawmal qiyamati o mba arti andi o ɓittiɗo qur'ana ɗum ɗo wiyete
ko jumla motarida naatɗo e hakkude nokku mo ganduɗa tawi wona ɗon ɗo fonno won kono subhanahu wa taala waɗimo ɗon yani ko yawmal qiyamata o layanno o rutti o addi ɗo mana qur'ana e fayida qur'ana nde qur'ana jangirde e nderde qur'ana o gasata nde aya sakkatiɗo o har feere sakkatinde nde artiri haala ka ƴeeno qur'ana waɗata saabu ndo wimon nde ga to jofdirani mon ga bal l'insanu ala nafsi basira walaw alqa ma'adira wala ɗum ko yawmal qiyamati o heɓɓatiɗo dal wila to har bi lisanaka ay ɗum ko qur'ana ari ɗo kono noon ndo rewi ɗum nde haw yetti kalla bal tuhibbuna al ajila wona ni o wi wo tadharuna hoɓe ɗacci al akhira ayo heɓɓatima o yawmal qiyamati ay qur'ana jokkotiri haala ka yawmal qiyamati arti allah wi ñande heen keɗene ɓiɓɓe adama mbaɗata ko yimɓe ɗiɗo finata ñande heen malaaɗo e malkisaɗo mbatte haqqillaji mi wimon simore nde ne tiiɗi no feewi kono siko allah jaaɓi so on tinnima inchallah ma jokkodir simore tinde nde neɗɗo meeɗa yiide wo tadharuna hoɓe ɗacca al akhira koɓe ɗacciri l'ahira ɓe dañani hen haaju onon ɓiɓɓe adama on tagama on muulama e oɗo aduna hoɗon jiɗi ko yaawi womin samma tuhibbuna al ajila womin samma tadharuna al akhira allah wi ɗo julɓe ɓe ko ni jogori wa ñande heen heefere ɓe ko ni jogori wa al awalan wujuhum geece julɓe ɓe yawma idin ñande heen nadiratun hoɗe newiɓe neɗɗo so haari poos mum waɗi haalis galle mum ne weeli duko ala heen coow ala heen o rewaka ñamade hay batte sikoɗamo sunon ko sunon to waɗ kanko rewaka ñamade so wottimo o heddat so hirtimo o heddat so haccitimo o heddat so ƴeewi debbo makko o weltoto so ƴeewi sukaɓe makko o weltoto hay goto wiyata mbo yoɓam yeeso neyɓata allah nandi yeeso mo neyɓat o yawmal qiyama julɓe ɓe geece ɗe ko nadira hoɗe jalba hoɗe neyɗi goram ila rabbiha feede joom majje nadiratun hoɗe jiya allahu akbar jiya allah ko nan toon ko yimkon nani aduna en mbiye jii allah cemti eɓe namno moussa wo sahibu hayre falyasalu moussa wo jabali ɗuri sina wiɓe ɓe ne jiya allah hande dow leydi he allah bonni ono cuusi allah yoɓe namno moussa ñande yimɓeɗe yiɗi hen yi seeɗa namno hayre nde moussa joɗino e sinayi hakkude misra e israel nde ɓe jalti ɗo o wi ko inni tubtulana wo inni awwalul muslimin wattata mbiɗo wi allah ñande ɓe jeyidiri ɗum moƴƴata jiiɗo malayika jiiɗo jaaɗo jamma ha ɓooyi yi mbabba sikki ko ronki ɗum famde ha nga yahay nawa faan on no miijo yiide allah aya neɗɗo yahat jamma ɓooy tan watta wadde ni no yuyino onon kam ko ɗum kam woni a ɓooyi jam onon kam ko ayi tinata sikkata ko yi haalata ko daade les ndeke haalide ijamo ɗon ɗum kam ko woni yiɗoɗamo ɗum kam ko woni ayi kangam pontuɗa kaaɗima ina e segene ma haɗa ɗaɓɓa ɗon yiide allah allah wi ɗum ko tobitto ko ko laaɓi ko yawmal qiyamati de ila rabbiha nazira ila rabbiha jomma takɗoɓe o jeyɗoɓe o gadduɗonoɓe aduna ittiɓe toon teddiniriɓe aljanna ɓen de maɓe jii toon jomiraɗo kama qalahu subhanahu wa taala so jeydi ibnu kathir yani sahabaɓe fof kawri tabiina fof kawri salafu salih fof kawri fo ɓe mbaɗi heɓe fof ɓe kawri wonde julɓe ina jiya janggo allah yawmal qiyamati siko tawi on jeyɗo sahih boukhari ina toon innakum satarawna rabbakum ayanan hoɗon tawi yiide joomon no leeri no laaɗoron kuccite mo guite ŋaas rawa cheikhani boukhari muslim to abi saïd to abu hurayra anna nasan qalu ya rasulallah hal nara rabbana yawma alqiyama beele mamin jii joomi amen yawma alqiyama fa qala hal tudarruna fi ru'yati samsi wal qamari laysa dunaha sahab beele hoɗon loro e yiide lewru o naange tawi duule ngala hen qaalula qaala fa innakum tarawna rabbakum kadalik
oɗon pay yiide joomon so Allah jaɓi no jiirten ngeeɗo naange no jiirten nduɗo lewru jamma ɗum woni subhanahu wa taala wi e ɗum ko malaaɓe ɓe malkisaaɓe ɓe Allah wi wo wujuhun geece saliiɓe Allah ɓe maayi heen yawma idin ñande heen basiratun hoɗe ñirɓani on nganndi ñirɓinaade yeweede oɗon nganndi ñirɓinaade hakkude yeeso tan wano jaljalla paɗɗo bottaari ndege yimɓe ñaami tinaani tazunnu homo yanana oɗo tazunnu wona mo sikki de o ko yananeede ko yani al mustayqin homo yanana an yufala biha nde waɗate makko faqiratun ko ɓuri bone bon kono labudde mi firta ɗum pulan labudde mi firta ɗum pulan faqira on jii keeci neɗɗo ɗo ngel ɗo ƴiyal seŋiiɗo ona jii ɗo ɓooyata on jiigal ɗo ƴiyal wona ɗo ko ƴiyal woni ɗo tuggude ɗo e te fugu turu he ngol ɗo ko mbiyeton hono mbiyeton ngol ɗo diidol ngolngol hakkunde wona noorol keeci a yaani waɗi ko ƴiwoñ ko loggondirol gila ɗo ha yetti ñande hen fenngite woni faagira tun ko feɗɗe ko hono mbiyeten lomtodire oɗo kafir yawmal qiyamati nde o yetti nde o yi golle ɗe o yi alama o Allah wi tazunnu omo yanana an yufala nde o waɗate faagira tun keeci ki lomtete bonene ɓuro ɗum bon mino mon man firti ɗum a pulaar ko lomtede keeci ki lomte ƴiwon loggodirkon kon lomte ha laaɓa siko kon ɗo lomtima hoɗo birɗe ɗe ceŋato hoɗo deerel ngel hiirata ngel ɗo pogoton kon ɗo holko jagato kon dow hakoñ mbawa weelde andi koko weeli naɓoje ɓi adama koko mbeni ceŋi ko ɗo onon koko fentete firtede faqiratu koko lomtete itte ha laaɓa joni noon so ɗo lomtama ngel ɗo dangel ngel koyel hoɗo ñogoto Allah wi dendagal malkisar dendagal mayɗo e bida e shirk dendagal mayɗo e goopi Allah dendagal mayɗo e kufur dendagal mayɗo e candalagal dendagal mayɗo e façon saysagal no ngal wayi kala maayi hen tazunnu ina yanana pellete wonkin an yufala nde o waɗate faqira tun ko sino fengtede ha laaɓa mo fengte en fuɗɗa en jiiti ɗum no pularde ma fengte ha laaɓa mo fengte ha laaɓa heɗen mawli Allah audu billahi min chaitan ɗum ɗo koye alamadeji siko neɗɗo o so malkisama fodde ɗum ɗo ko natan jaygol de ala suwa yettoyo oɗo bone janɗo o nden o yahani yawmal qiyama o yettoyaki taw o sentama ha o laaɓa ha o fentama ha o gasi faaɗira ko loggino fof loggitiyoama kala ko soñodirno ittama e makko ha o gasi subhanahu wa taala wi noon ko ɗo ƴettete noon o ñaawayi homo male somo malkise o no jogori malede omo malnata o wona gañƴo ɗum o malnanno ɗum noon ko Allah waɗi ɗum ni Allah wi oɗo ɓi adama qur'ana gasataɗo yawma idin yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh on birtima ɗo wujuhun yawma idin musfira wonen gueecene jala enen beyti mudahika mustabshira wo wujuhun yawma idin ya gabaratun ko poussiére ni ɗiɗi tarhaquha qatra ulaika humul kafaratul fajara qur'ana wi mbatte haqqillaji simore nden tiiɗin feewi simore nden tiidde nde ala hay yaafoya o wi kalla mbatte haqqillaji hoɗo kalla ko izzajiru wata nabdahu kalla ka mbatte haqqillaji goto fof yo wattu haqqille goto fof yo rutto haqqille mum haalda muɗo e harata ɗo subhanahu wa taala wi mbatte haqqillaji ila ma bayna aydikum min al mawt saba yeeso mon maydana ɗon ɓorto ɗon ko ɓurduɗon koye aduna e dow lahara taƴon jokkodirgol mon e jokkodirgol aduna
وتنتقلون إلى دار الآخرة التي ستكونون فيها مخلدين أبدا يلا ما غندا تون تان ونتي جون نو بصفو فما حالنا من نبي آدم ما يرت سبي آدم ما فنبي آدم ما يرت الذي بي آدم ما يرت كني إذا تتوي بلغت فتان نود يتيم attaraɗi kon ɗo ƴiwoñ ay kojungel ngel ɗo moɗirteɗo ay ɗo ɗam natata ɗo handi tan ɗam wirno natta nan dilla e ɗam ay ko ɗo handi so ɗam rewa ɗo wona ɗa tina kono so ɗam wirtima ɗo a tinata kon ɗo ƴiwoñ cawdi kon ɗo kon ɗo gon taraɗi o wi so wonkimaki ɗuggotima ha yettima ɗo ida so tawi balagat fittaɗo yettima attaraɗi iwan daande cawna ndir koñ waɗila yimɓe ɓe mbiya marraƙin hoɗo moccowo woni gandi de allah ne andi wile ɗinata ɓen hoɗo moccowo woni gaddoye ceerno kaari oɗon fulɓe mbiya to gaddoye baɗo salali mouhammad to ayi gaddoye moccowo woɓɓe ɓe gaddoye docteur woɓɓe gaddoye ceerno goto fof ɓeyata miijel mum e wiide wanno kaari de yettinoma ɗo daɗi allah no miikinan wara neɗɗo omo maaya keɗeno ɓi adama maaya allah wi keɗeno maayirton joni so on gari oɗon maaya keɗeno mbiya toon on mbiyata ɗon hoɗo allah yo allah wallu yo allah sow mbiyaton go o qila marraqin oɗo moccowo woni imamu katadata wiiɗo iltamisu lawla ɗibba ƴeewoye doctorede ɗum taki qala abou katadata goto yimoɓe wi hal lil fata min banatil mawti min waaqi am lahu min himamil mawti min raaqi la wa zanna kanko oɗo maayowo wa zanna o yanane annahu lfiraq ɗo woni ɗo ko sertude wurɓe kono wona kay he artude wurɓe kay wa zanna o yanane annahu lfiraq o woni ɗo koye sertude yimɓe hombo serta ɗo e aduna hombo serta e jawdi hombo serta e bandiraɓe hombo serta e ɓiɓɓe o yanane ɗum ɗo kam e li anna almara ma damat ruhu mutaalliqatun bi badani yatmaw goran fil hayati li siddati hubbihi neɗɗo ɗon ɗo fittandu mum ina hedde ɓandu mum suwaya hedde to tan ko gurnam ina yiɗi hen allah wiye oɗo place e o place wol taffat fiilidira assaaɓu gal ɗo korlal bissaaqe ngal ga korlal ɓene mbaɗa jiya neɗɗo no waɗani on no mbiyeten ɗum no lakito ene fetto foto goyɗo walla wol taffati saabu bissaaq wol taffat tawta assaabu bone mo waɗatno aduna bissaaqe bone mo tawta lahara o ayi mbatten haqqillaji yani wal taffatu siddatu firaqi dunia bi siddati khawfi l akhira yani bone sattede sertude aduna nde tawam hoɓo wonde sattede kulo yawmal waktalaɗata ɗo wonira aradede ndi fal taffa bala'un bi bala bone tawta bone joni ina maaya ina yalta bandume ina jogori yaade ta meeɗa yah ta meeɗa andu to ala bandiraɗo ala tokkowo ndiyam ala ñamminowo ala jarnowo ala biyowo ɗum bisimilla ala hay goto ndegeno so neɗɗo ina yalta ɗo neɗɗo ina yalta oɗo aduna en rondi to haqqille mum no foti miijade ko mawɗum ɗum tagi subhanahu wa taala wi wal taffat saaquhu bi saaqi fala yaqdiru ala tahrikihima goram koyngel so ngel ɗo koyngel wino ummo ngel yana ngel ɗo koyngel wino ummo no yana wanno hande o wawa dara o wawa jooɗ o wawa wakiltade o wawa dara so ngel koyngel dilli ngel wiye puf ngel dilli wiye puf allah wi e o place siko tawi ɓi adam ne yalta aduna ɗo koye façon-ngaji nomin jaltinirta ɗum aduna siko tawi wonɓe joguiɗon e less asmane ene wiye onon jorti oɗon pettonoɓe oɗon jogui wiyeteɓe waliyaɓe oɗon jogui ɓe ɗamini ɗon
hoɓen jogiiɓe jaakori ɗo hoɗon jogiiɓe koltori ɗon jeehe gadda yeɓe min kawra ɗo e ngel palestine ɗo fittade ƴeeŋi ha yettiɗo no jogomi fuftade yaha ɗo koye koye piilodiri mbawa ummade siko tawi wonɓe jogi ɗo dow leydi he wawɓe ɗum yaltinde ɗo paabo ɗo jeehe gadda yeɓe min kawra e ngel ɗo palestine allah jaaboɓe wiya ɗumen ɗo ila rabbika feede joome yawma idin ñande hen almasaɓu woni jaaƴorde noon mbiyeten de jaaƴade gartuɗo ɗanngal ono mbiyeten ɗum jaaƴima ñanen neɗɗo o jaaƴato woni jaaƴade ko yaata joomum joni noon oɗo jaaƴiɗo heɗen mooli allah o maayi fittadu sortama koye kon piilodiri yalti aduna rondima lahara tawayi toon to anda meeɗa jeeyede toon yettima toon fala saddago meeɗa gomɗindal wala salla o meeɗa julde walakin ko woni kasdaba ko pennunoɗo allah wota walla o meeɗa rontade to allah heedi ko holko kalɗon ɗo e holko woni enen holko woni miijo men ɗo oɗo joni jaltuɗo aduna nde yaltata nde ala ko wawi nde yaltata nde ala ko heeti ala ko wawi fala saddat o gomɗinani allah o waɗani allah ko goto o ƴetti ko allah e kaari en allah e demba en allah e samba en allah e demba en o yeddi defte allah jippinaɗe ɗe o meeɗa julde naafila sako o juula farilla ko allah waɗɗinno dow mum o ɓurni o wakliti o wekliti o ronti ladde woppi ɗoftade allah summa zahaba kadi ngaari forti zahaba kadi fokkiti summa zahaba yeehi ila ahli e nder bandu men yata maɗɗa ina fortadade baƴene yaada ƴumtana waye ko mbiyeton ko dumtori ngori mawni gonde e nder guertore baƴene yaada ko kaari allah wi kala ko ɓuri sofde ko ɗum o waɗata awla laka fa awla waylun laka marratan bada ukhra a halkima awla maayi awla laka maayde wodanima halkare bonde wodanima fa awla kone ndaw ko hane ma halkade kole ko an hani halkade summa refti awla o halkima awla laka fa awla هذا قد يتكرر الدعاء عليك مرة بعد أخرى فأنت جدير بهذا هذا هاند دون تجي فتو محمد صلى الله عليه وسلم أريتان تاي أبو جهل نجودي جاكي دوما جم نحن سوسي باندو جاكي دوما جم تان نلا دنيمو أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى فقال عدو الله أتوعدني يا محمد والله ما تستطيع لي أنت ولا ربك شيئا الله أكبر والله لا أنا أعز ممن مشى بين جبليها فلما كان يوم بدر أشرف عليهم فقال لا يؤبد الله بعد هذا اليوم فقتل إذ ذاك الشر قتلا أبو جهل كوكوتو ينبال ببام محمد صلى الله عليه وسلم كادو يافي تاريخ ببام محمد إن لا نفوتي مولودني كان ببام الله ورد جايبو tan mi baamu makkat ñaneen ñalawma gooto ñalawmaji allah nelaɗo jaggi mboye jungo ina wasi yombo wi ɗuma halkima a dawi bolgol feere ma boni a maayi a naati jaygol ɗum ɗum wona Muhammadu min ko jahata haɗa jaggani haɗa ɓe fadana ngal ɗo sayangal haɗami ɗum haala ana joomma holko mbawan ɗum ana allah ma holko mbawan ɗum wonko min neɗɗo jawrowo koyɗe mum wonko wawi wadde men hakkude ɗeɗo kaaƴe yaani jabal abou ɓubayt e jabal makka joni jabal makka ɓe peeci ɗum ɓe mbaɗi ɗum ɓe keliɗo ɓe mbaɗi hen taliji godoron ndewe dow heɗe cuuɗi keɓe dow heɗe jabal abou ɓubayt laamu makka mayi ɗon puɓe joni ɗo waɗi koysede kadi ɗeɗo kaaƴe ɗiɗi deƴƴiɗo ɗon wawani nimi subhanahu wa taala ñande badri ndo memodiri ɗo no sahbam daande nde taƴa o wara ɗo ko ɓuri hersinade e wargo siko daande nde taƴa nde daasa hande adda yeeso nelaɗo sujji Umar wi nelaɗa waɗi ko buuni Umar wi ije Muhammad andi Umar nelaɗa cuɓi adama sa waɗi ko wona ɗoɓe tallayam wi nelaɗo haɗa sujja furoɗa o wi mbeɗa sujja waɗi noon hande sirko e bida yaltinde ɗo duwnde so Allah jaɓi tawde ngal ɗo ko Allah yani yande leydi ayi subhanahu wa taala wi en ɗo no Saïd ibn Jubayr
سألت ابن عباس عن قول الله تعالى أولى لك فأولى أي شيء قاله رسول الله من نفسه أو أمره الله تعالى به أولي نام غوتو صحابة نام ندوم عبد الله بن مسعود عبد الله بن عباس ويدوم أنكم أولى لك فأولى هل كتاكي نلا دنيني من نفسه كفور هور مكوني ولا فالله يمري دندو قال بل قاله من قبل نفسه ثم أنزل الله تعالى ثم قال الدليل على البعث يعني نلا دنيني دنو de nelaɗo wi noon abou diali de awla aɗa wiide neɗɗa maayi ay kadi ɗo matte ɗo haqqilla abou dial ko wahidun min albachar mouhammadun ko wahidun min albachar nelaɗo jaggiɗo jungo tan wimba awla laka fa awla a halkima dayi gongol o wi beele noon nelaɗo de wiiɗi ni ko yamirore ummidede allah walla koto hoorema tawi koto hoore nelaɗay nelaɗo wawa tabatinde kankugol abou diali to allah kono noon no wawi wiide ɗum kam tawde jaɓani allah maayi kono foto ɗo e hoore mum siko allah noon aɗa yi noon tawtimo hen wona hanti noon woni hen tigati allah tawtimo hen noon ɗum gasi subhanahu wa taala hoddiri o waɗe badri o dasa amon ɗon leli on huɓɓa jaygol eɗen muuli allah caggal ɗum allah yi ina namno men ɗo gueɗe ɗe kewani haɗe goni ɗiɗi mbatten haqqillaji a yahsabu l insan beele ɗi